alhamdulillah. Machallah, alhamdulillah. Jam, machallah, alhamdulillah. Goonga. Eyyi, Deede Bocar, a hawre min en lappol seeɗa pulaagu. Wallahi. Enen fof en ngari hollude sunaare men. Wallahi. Ko waɗata e Afrique hannde. Wallahi. Mbiyeɗa Mali tan, mbiɗen ko waɗata e Afrique. Wallahi. Jooni noon konngol ma faade e renndo. Wallahi. Eyyi. E Kalidou Kal, a nani ɓe kaali jooni, ɓe mbi sa nani koppuwol seekike tan, sa nani palla palla ngal onon mbiyata mbati. So naati e nokku tata, sa yii ɓenni tan, tata o seertu. So wonaa ɗum, so en ngaɗi tuufeere e tuufeere, en njowondiri, en nanngondiri, ko Allah wii ko, "Wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu." Onon fof nannge ɓoggol gootol wata ceere. So en ngaɗii nii tan, aduna o fof hulan en, aduna o fof ittan en geɗal. Ko nii woni ko ndaartetee ko. Ɗo nodde ɗen fof, enen fof njehen nootoɗen, kollen mette meɗen. Ɗum woni ko waddi on ɗo. Yo Allah ɓooynu en jokkere enɗam. Yo Allah ɓooynu en jokkere enɗam. Amin. On nani ko mawɗo men Bocar Hamadou Mo Farna kaaldano ɗen wondude e lappol seeɗa pulaagu Deede Bocar Hamadou Mo Farna. Ɗum noon min mbeltiima. Jaaraama. Bisimilla ma. Bisimilla ma.